Todo. No tiene que ser mal. Usemos. Era llamo. Llamo. Sago. Y me guido me llama tarihi men en wada be fina tawa men en nam meden dum binne tawde dum woni fulfulde dum woni e fina tawa wada be ko wada be doni ko tawde fina tawa meden ko wada be doni arande partul ko kai ngal no sum inda kama fi kani ko tawde kama fina tawa meden kama daddoji unirki worso fa jodi andi fi ko tawdo ko minon bilce jamar min tawa dum hande dum kam na on andi ay ah kam fu dum inno ton ko andu dum ko inno do e kawe men giddi kokka men dum e maana majum gama ilana min nani yodi lokasi gare dum pije fa jodi lokasi gare do dum kama der wahala dum ko waaji taala da man der sedu der noy badi kam to mi andi kama lokasi modon onon dum fufi ka dum hande dum wala dama ilano jawdi mo ko motaji ino nyaare amma minon hande la nya jama na mi wonni dum don fu eh iftina na min dum ka yejjita dum ko mi yejjita min hande hore dama nyanna mi da hore am nyaa mi yejjita ko mi wana goddum andam ko fini tay bodabe to pinin to gidi bartul en funo kawre be hede hore be heda bada kinnal mo en gota yo bada hore hore innana umano yaare de badi anani e ndungu e sed e ton to be jeyi be sendire na be jodo doto e to kadi ay be sendirta kam den duñaru fu to kindiri rimde go wodi ko wa seda e bandu ko wobbe ma sakiti gada mabbe be ma nyande benni joy be no tokki eto tama midi mi jamma kawri le dun warta hawranoji dun wada e batta finata wadabe kama ngele sale dun watta dun dungu nam sedu nam jabol nam dabbe dungu ton ton diam dolbindiri da do wadata ma anditi e wodi da do e wodi follere dun wada follere follere ko woni follere dum hawrita kama umre ton de hawriti ne be dum fijo leñu luwane en ma dum hakkune ma ju wona der janambe anditi ko e kama joni unirki dum naneme do bi hawrano be tengu unirki gele sele wadata unirki kanyu ma gada jabol dabbunde sheedu jabule dabbunde sheedu to dum woni misali kama dum woni mafari unirki dum e dum watta der hawrino de be tengu unirki dum e fina tawa dum hollata der hawrino unirki to yeri jo nyibana ma nyibi wuro a anditi to nyibi wuro to e wodi hitane ne o wadata on dum hawrita duniya dum wada unirki dum unana suudu wana suudu suudu e suudu unane e to e dum woni maana daddo kama maana doyno yaaki doyno yaaki mun kadi do no ake kam dum kitu tan dum kanjum ma dum ay kindo dum kadi dum ma leñol gol waño gol gol ko bi koron en ko jijir ko njabto en ko degereji ko bi be hamme e leñol leñol kambe ma be badano kanjum woni to dum wañi be hikka garu ben to no gartire ko hinga so ita kanjum em ko dubi didi du wadi du warkire ko ngal kama bokkorde ta nangani tagunde han o wadam ma samme to e hande kama dume ngiida sakita ke der nammeden dume ngiida hande wutace wala dume ngiida wunnam hande kama dalama de go der nammeden gama ila lokasi modo e du wada dede e du wada fika duddum hande ko dum hutirta gama enen en anda de kolte e turan ko dede andude fa joni ate taguno mori do wadi ko ma handa te duniya fembube kaltitinaje to kadi dum mala ko ne dum na dum nati gari gari wonne gari wadi bilki fu itti hore mu dum fembi gasa mu nati gari jogi naam gari ma wayna be jogi be kaya ku be jogi be kaya ku itta do dum faaji en ko sai to wadi bakaji wadi fuddi worbe tanira e dume hande rayo jiida hande kama no jiida hande rayo dum hande dum ila dum e buri belgo
maiga denno kam e wodabe dum wodabe buri wel he no anditi ko gaboda do de turumi resa go burumi resa unir kay resa gayere ko samta yara ta duruma fit go fa jabul dum na jabi dum hota na go buri unir e ko mirano hande dum hebata jabul hande dum hebata dum don nana ko so woni wala ladde wati duniyaru duudi nyaami lehidde ladde wala ndenora lelo e wodi ndaw e wodi dombal e wodi anani mena e wodi tokar e wodi ladder e wodi sayakire e wodi dilar e wodi anani wala ko wala ande wala ko kul on andi kakkaro dum anduno dum bimbi juule ngal gada mangariba gada juhura fa ala sara fa mangariba fa esa fa fajiri fa wakasi dum juulat hande ladde wati ko ladde wati e hande dume sadirma jiida warani waynaabe ko be boytirta hande ko bonnanta be rayo ko bonnanta be rayo ladde wala ladde soyti duniyaru duudi wadi karini hande ko wa e mo jawde mo wala di fulata ke talaka adi ma jala kama to rumi dum seeda e uni yawda gobe uni gal tan jog wa urutan e kahe ndungu e sheedu hande nden no dum wala sam sam ko a wala ko abirata ke ho dirande nyande battida be maada be birebe on fu on poti jarabuji e non yida hande be ko be risku be hande kenan kamanini non yida ko be risku be hande be jawdi cebata non non jidi cebata beldum guti dum duubi guti dum baaki to kama jo nitto yiboyda ladde hororaki toon kama dum fu ko lisida haraka amu dargi e ko nandi kam e jeene ko hudo ninni kenan hande dum fu du wala ladde hande hororaki wala minon to han toon leedi nin toon leedi sinta barade ni abal dum kama der suudun e du wada gon gelle firni le fu mo jodi tini e dil wayna fu shanki ta kenni ko ayo be nyar do yido hore taw woɓɓe ndilliri kada woɓɓe ndilliri ɗo heddi ma dawa komi majjori ɓe ɗum ɗon fuu kammiɗa ɗume waddi ɗum ɗum ɗume waddi ɗum kama ɗum citale ɗen mbayi noon nana haali duuña sakiti nana eyi kadi andi ɗum kam mi innata haali duuña gama ɗum dabareji allah na mi anda no e allah waɗe ɗum si a janja kadani ko allah holli neɗɗo yitere muɗum ko yiti ɗiftanta ɗiftinanta e ko ndenno e ko hande e hande dum wadi hande ko wala take talaka e ilano kama tagu disku no do disku do ila a tawre dum kama jawdi non kama misali chefe non be risku be ne mbadi chefe ne jubi anditi tapandi walake taye ne ladde dud walda gayna ko so moy ladde ne wort di kalkata di kalkata yandi gari ma dem a gari no ngori ande dum ummi do shadonk nani ko gojankejo kanyum kada dillo sokko to shadon ka jut gojanko en umbe um ute um goje um gawo nani um kam ni gojanko ena to bikoron en kanyum ma an kam en arti lustui kanyum ma leedi fo der fo binangondum e bangaroje ni kam faa dum hawri to warti wuro woto kenan ikro ne gojanko e kam be jibo ay wuriro re ko e kadi min kam kenan ko be to nokki to yi e kadi min kam anda fulful tan o furi do min e bi e ni don le di sokoto dum fu dum wondu no le di sokoto gama mi nani no ya yin chef ben ton bendo ten kan kam no ne ka ile e ne en yayin seifu ñanna nden wari ndu ñalli boɗa ɗo fuu nden wari ndu ñalli nde ɗo wiɓe to fini laboye ngare laboye ngare jango ɗum wodi jahangol to nden guure men gojanko en laboye ngari tawi o wakkake mo sento en ton ma kaɓɓo en ni nden o ƴamɓe to en toon o wi e ɓe ngara o wi to ay kinneɓe min kam joni mi rugake allah hokka on saha akano hurunani e on ɗum moy mabbe seifu no ndowiji ɗum ɓi ndowiji eh a anditi
e joni kama pullo e wodi godde kitale de minon min tawa innetede kama badde majalaji kore barde jawdi kore fayo duniya bela der kore gutide bo dum ni tari bo min nante min gidi fayo bayina nami dum woni majala der majum kama die majalaji ngari di jida kama torri wayna ben der den kitale den kitale den inde min tawi seedu gene da kuri den yonde sallita de mba wala ne mbofo ma onano nde bahara do tati nay jobi anani gande nyamnere wala dum gene tan fi bela andi sallab yo to ala lam dam ay wala ta ko e to wade bu fi ma gene yonde no tawe gene kam manguluji batta to de kallude de min andi minum min kallude minum e leedi fudata e leedi fudata e di laggindi di faa na to nder Najeri wobbe no pirtorte fu kombe a korna wobbe keba iti e dum laggindi di faa dum sokoro kamma ton karije dum nder santirje dum nder garije nangi tabalas nangi kaw sinta barade abala kada don fa ingal e gedese wudi boda bin ko e gari mu ende fu ko don bat ta santiri ma wo be ma don velo ara dum e andi boda do velo kul heba nyiri ndimiri ndi gawri e kosam o mayi be maw be bilki e famar be ne giri ko kama e ilanu dum dubi dingari kama ni to jatto Najeriya goddum ceboton ko buri duddum dal don na no jehetan ton go ceba ballirugo Najeriya go jahan ton ton na ha Najeriya to hitande Allah dum yatta Najeriya ko jente dum yeh non min jahara to min kadi do gidan inte de dini ni dan ka jeri ka di wati ben jahi jahi Najeriya ma dum si gene de wadi kayre to ni tane ne ani giri ko ko di beso ko yi ma bada wahala Allah sembe ma e wodi koti bare di ne ende ma kul kotu ngati nagge sai to ge buja ma ge tanka ma ne ngi itane kotu kama ta hokki ge labbo kanji maratane fa mi so ko mi non kam ila der kokke la der kokke min koti gari le di tari tar kan ngi ay wahala dum ga min go inwa kam be boda ga jabol be ngaro e joni kama e min yidi min jamma do e haraka sukke kama sukke kawni ni kama e non noydum ma nam du wontiri sukke kama e mi a kama der fina tawa me der wada be du be sukka badira be e badira bi sade te a anditi badira e kaw kambe ngun kambe sat sat te kambe kul kul te nena kul nangana baadu wana dum sukkay hawtora ay a andi hawtora na yandi yiri mana baadi raw de di tacci a ma sukka sukka baadi raw ma ni bi do mo annu mo redu kanko sukket ma hawtora baadi raw wod ndende dum finata wala baadi raw mo ananganta to hande to hande du wodi nadu wala a hande kadi dum famditi wobbe ko kabadira be ma dum famditi to ko mi no sat du bi kalli to jo mi barki di min cirdi e bulo bulo moy du bi ata umore bulo umore tagu baddo tarihi meden ne boda kapido santribete dum tamfirga der duubi duddi guti ba duubi der duubi 30 faji emin ibunu e min bolwi do sedda e der finatawa meden amma wona dum fufu kama inshallah min don sirio fi ka duddum ko waddata finatawa meden andi nam kany woni ko mi faajo enda kany woni lenyo min barki di gore merci beaucoup.